أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، قال الله تعالى، Joomiraaɗo wi, وما من دابة، wonaani kala daaba. Min o noon ko zaida caggal ma naati. Ayyo. وما من دابة، wonaani kala daaba, في الأرض، gonɗo e dow leydi he. Wonaani daaba kala duɓoowo e dow leydi he. إلا على الله، so wonaa ko to Allah. رزقها، arsuki makko woni. Ko Allah de maana defi arsuki makko. Eyyo. Kala jahoowo e dow leydi he, daaba biyeteeɗo neɗɗo o, e daaba goɗɗo mo wonaa neɗɗo o, fof ko Allah jogii arsuki muɗum. Hay sinno ko neɗɗo tottuma ko ñaamɗa, ko Allah tottuma to bannge baaɗin. Ko feeñi ko, ko neɗɗo o, kono to nder, ko Allah subhanahu wa taala. Hay gooto alaa martaba sakkude junngo mum, Allah ƴetta junngo mum fawa e junngo ma. Sinno ɗum wonno, hay gooto ñaminta goɗɗo. Yo, Allah noon soomi ko e nder yimɓe he, o rewnata geɗe makko ko e nder yimɓe he. Faami? Yo, yettondira e nder yimɓe he. Kala ko fodatno neɗɗo o, o totta goɗɗo. On tottoya goɗɗo o, walla totta goɗɗo, on totta goɗɗo, on totta goɗɗo. E nder ko ɓe tottondirte ko, gooto fof naftoro. Hade yettoyaade jeyɗo o. A faami? Yo. ويعلم، Allah ne anndi مستقرها. Ay daaba oɗo jahoowo e dow leydi. Neɗɗo o e ko wonani ɗo ko fof, Allah ne anndi maana ñiiɓirde mum. Keeci baam makko, Allah ne anndi ñiiɓal makko toon. Walla wiyaama alaa, ko ñiiɓal makko e aduna. Nani? Allah ne anndi. Geɗe ɗiɗi ɗe fof ene yaade, faami? ومستودعها، Allah ne anndi ruttorde makko. Ruttorde makko noon kadi ko geɗe ɗiɗi. A nani? Ranga neene makko, walla so tawi o maayi qabri makko. Allah ne anndi to ñiiɓi to, holko o jogori wonde toon. Allah ne anndi ruttorde makko, holnde o jogori yaade ga, e holko o wonata toon. Allah ne anndi, ويعلم، omo anndi مستقرها، ñiiɓirde daaba o. ومستودعها، e ruttorde muɗum so maayi. كل، ko kaalɗen ɗo ko fof, في كتاب، woni e ɓataake, مبين، ne feññina e lawhil mahfuz. وهو الذي، ko Allah woni on, خلق السماوات، tagɗo kammuuje, والأرض، o tagi leyɗeele, في ستة أيام، e ñalaaɗe jeegom. En kaalino oɗo aya laabi ɗum timmi. وكان، on sahaa ade makko tagde leydi ndi e asmaan o, وكان، laatinooma, عرشه، danki makko ki, ko adii nde mo taga leydi e asmaan, danki ki على الماء، wonno ko e dow ndiyam. Faami ɗon no moƴƴi. Toon danki ki wonno de. Gila o tagaani asmaan o, gila o tagaani leydi ndi, danki ki no wonno. A faami ɗon no moƴƴi? Eyyo, danki to woni ɗo, ko ɗon tan ki wonno gila Allah tagaani asmaan o. Danki nan dow asmanuuji jeeɗiɗi de. Kono noon gila asmanuuji jeeɗiɗi tagaaka, danki ko ɗon tan ki wonno. Ki dirtaani. Asmanuuji ɗi arde ɗi, firaani to ki wonno to Allah wi ngartire ki ga. Alaa, to ki woni jooni ɗo, ko ɗon tan ki wonno gila asmaan e leydi tagaaka, kanki danki ki. Ki dirtaani. Ko aan kay mbahata galle goɗɗo mbiya ɗo ɓuri yooɗde. Bisimilla, yo mi addu jappeeram nde. Ko wonaa nde Allah nde kay. Nde Allah nde ko ɗo nde wonno. Asmanuuji ɗi ko ɗon tawi, maana chaise o. Faami ɗon no moƴƴi? Eyyo, ko noon de. Eyyo. Waɗi Allah adii tagde ko nuuru nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. A faami? Caggal ɗum o tagi arshi o. A faami? O saakti ndiyam ɗam. A faami? E saraaji maana danki ki. O, Allah subhanahu wa taala, o tagi maana ndi ɗo leydi e nguufa. O tagi asmanuuji ɗi e cuurki. Kono ɗum ɗo fof de, tawi ko saison woni to woni ɗo. A faami? Yo. Allah waɗiri ndaani, ليبلوكم، haw jarribo on, humpito on, أحسن، أيكم، holi fo e mon أحسن ɓurɗo moƴƴinde عملا golle, hol ɓurɗo moƴƴinde ɗoftaare Allah. ولئن قلت، nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ay ɗiɗo ɗi kaalan ma mi ɗon mbay labde ni. ولئن قلت، wallahi sa wi ɓeeɗo heefereɓe, إنكم، onon مبعوثون، ko on ummitinteeɓe, من بعد الموت، caggal maayde. So on maayi janngo mum ko on ummitinteeɓe. ليقولن، ene fay wiide, الذين كفروا، ɓeen yedduɓe Allah, إن هذا، wonaani oɗo Qur'aana mo ngadduɗaa ene haala ummital ne woodi. إلا سحر، so wonaa ko mbilu مبين peeñu. Wonaa goonga. Wonaa goonga. Joomiraaɗo wi, wala in akharna, mi wondi wallahi so tawi mi nemni, anhum ga maɓɓe al azaba lefte, ila ummatin, fewde e waktu, ma'dudatin, dottaɗo wonande lefte ɗe ne ngara. So ɗe leeli arde tan, komi baɗannoɗe ɗe waktu, ko nden ɗe ngarata. Waktu o mi sanzata ɗum min Allah. Ko neɗɗo sanzata, kono min so waɗi hunde mi sanzata. So tawi leeli tan, la yaqulanna, ɓe payi wiide e yeeso jalkito. I ma yahbisuhu. Holko waɗi leftere jippade? Wona winde ɗe ngara. Pourquoi ɗe ngaraani? Ma yahbisuhu. Ko ɗum ɗe leftere. Alaa ko noon tigi. Joomiraaɗo wi yawma ya'tihim. Ñande leftere ɗe ngara e maɓɓe. Leftere ɗe laysa masrufan. Ɗe ngona duñeteeɗe. Hay gooto waawa firlidde. Laysa masrufan. Lefte ɗe ngona pirlitteeɗe anhum ga maɓɓe. On sahaa wo haaga jippo. Bihim ɗo maɓɓe ɗo ma kanu ko ɓe laatino. Bihi e lefte ɗe yastahzi'una ɓe jalkita. Yo ɗe ngar, yo ɗe ngar. So jippe maɓɓe. Ceerno, ha? Joomiraaɗo wi wala in ko goonga wallahi azaqnal insana. So min menni neɗɗanke, keefeero, minna ummaade e amen rahmatan njurum biyeteeɗo ngalu walla cellal. Summa refti, naza'naha minhu. So min itti ɗum ɗo makko ɗo, min ɗoofi cellal ngal, min ɗoofi ngalu caggal min dokkino. Innahu, ndeke yo kanko keefeero la ya'usun, ko piptiɗo yurmeende Allah, kafurun, cattuɗo jeddi. Wala in ko goonga wallahi. Joomiraaɗo wi azaqnahu, so min menni mo kanko neɗɗo. Na'ma, neema amen. Min dokki mo neema ba'da darra, caggal satteende, massatuhu memnoonde mo. La yaqulanna, amo fay wiide, zahaba sayyi'atu anni, tamperam yehi. O mantara hen Allah de. Ala, ala. O wiyata ko tamperam yehi. Innahu, ndeke yo kanko la farihun, ko beltotooɗo weltaare wondude e maw maw, fakhurun, basotooɗo yimɓe e ko dañi. Illa alladhina, so wonaa ɓeen, sabaru, muñɓe e tampereeji, wa amilu salihati, ɓe ngolli golleeji moƴƴi, wa Allah hokki ɓe neemaaji, ɓe ngolliri ɗum maana golle moƴƴe. So tawi ko gite, ɓe ndaardi ɗum ko poti ndaardude. So tawi ko koyɗe, ɓe njaari ɗum ɗo ɓe poti yaarude. So tawi ko noppi, ɓe kadori ko ɓe poti hettoraade. Ko heddi ko fof, ulaa'ika, ɓee ɗo, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, kafraangal, wa ajrun, njoɓdi, kabirun, mondi woni aljanna. Fala'allaka, ene waawi an Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, taarikun, ka jogorɗo woppoyde, ba'da, yoga ma yuha ilayka ko wahya e maaɗa, mbasa yettinde, sabi yimɓe ɓe ko koynata ɗum ko. Wa da'iqun bihi, ene jogori faaɗirde ɗum, sadruka, wecco ma ngo. A nattat janngude Qur'aana sababu de, an yaqulu, ɓe mbi, lawla, holko waɗi, unzila, jippine, alayhi, e oɗo Muhammadu, kanzun, ngaluuji, ɓayde ko nulaaɗo. Pourquoi o addorani ngaluuji, ɓayde ko nulaaɗo? Garɗo no woni nulaaɗo kay foti ko addorde ngaluuji. Aw walla so ɗum ala, jaa, o ara, ma'ahu, ine wondi e makko, malakun, maleyka. Maleyka woni gonɗinama kala ko haali, maleyka wi, aha kay, mbo tawa nde Allah nelama tan ko goonga, mbe tawa. Pourquoi o addani maleyka woni wiyamo noon? Ay Nelaaɗo, innama anta, ay an, nazirun, an ka jeertinoowo tan. Fala alayka illa al balagu, ala e dow ma so wona yettinde ko nelaɗa ko. Lal itiyani bi maqtarahuhu, wo a wona gaddowo kala ko ɓe ɗaɓɓi. Addu ɗum, addu ɗum, pourquoi ɗum, pourquoi ɗum wonani? A wona gaddowo ɗum, ala, an yettin tan. Wallahu, nde wonde Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, wakilun, Allah ko denɗo ko joɓoyowo. Am yaquluna, am winda kono ko bal janga. A yaquluna, mbete ɓe mbiyat, iftarahu, fefindi oɗo Qur'ana Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul, wiiɓe, joni so tawi min ko pefindiɗo, fa'tu, ngadde, bi ashri, 10 ɓal, suwarin, simoore, mislihi, yeru oɗo Qur'an to bangge fasaha e to bangge balaga. Wona ko mi pefindiɗo. Joni bisimilla, simoore hen wootere. Min jaltina ɗum e Qur'an he, min joƴƴina ɗe, min peccane pecce 10, pecce jeenayi ɗe min mofta. Peccel gotel ngel ngadde hono maggel. Tawne nande Qur'an to bangge fasaha e to bangge balaga. O gaddata de. Qul, wi ngadde, fa'atu, ngadde bi ashri, 10 ɓal, suwarin, simoore, mislihi, yeru oɗo Qur'an. Ko ngadduɗon ko, ɓaade mbinon ɗum ga minen ko min fefindiɓe. Ko ngadduɗon ko muftarayatin, taw koko fefinda, onon ngadde ko fefinda, wona ko min fefindi. Onon ne kay ngadde taw ko fefinda. I wona kono arabe, kono fasinteɓe no am ni. Ngadde? Wada u. So ɗum ɓenni kadi noddoye to bangge wallondirde, man istada'tum, ɓe kattanɗon, min dunillahi, ga Allah. Kala mo jiɗɗon noddoyde wallondirde e walla on ngaddon ko mbimi ko, njehe noddoye ɗumen. Allaji mon ɗi e goɗɗum fof ko jogiɗon ndendine, ngadde ko mbimi ko. In kuntum, son laatima, sadiqina, oɗon gonɗi e konnguɗi mon ne mbiyata wonde min kon pefindiɗo. Ngadde ɗum ɗo nani pefinde. Fa in lam yastajibu. So tawi ɓe njaabaaki lakum wonande on, kamɓe ɓe nodduɗon yo ngar mballa on ɓe, allaaji mon ɗi. Fa'lamu, wadde tine, ngandon onon heefereɓe, annama unzila, ay ɗum ɗo jippi bi ilmillahi ko to Allah, koye gandal Allah. Ɗum ɗo wa laysa iftira'an alayhi, ɗum ɗo wona ko fefina. On noddi ɗiɗo allaaji, ɗi njaabaaki on. Wadde ngandon ɗum ɗo wona ko fefina, immi ko to Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an wonde la ilaha, tabitɗo deɓal ala illa hu, so wona kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hal antum, mbeto yo onon, muslimun, oɗon jebbilano Allah. Man kana, on laatiɗo, yuridul hayata dunya, o muuyi ɗam ɗo ngurdam aduna. O laati o yiɗi tan ko ngurdam aduna, wa zinataha, e cinkal aduna. O duumi e keefeeru. Faami ɗon no moƴƴi. Nuwaffi, min timmina ilayhim, fewde e maɓɓe, a'malahum, golle maɓɓe. Kala neɗɗo mo ngannduɗaa suɓi tan ko aduna, min ndokka mo golle makko, kala ko golle aduna. So jokki enɗam, min njoɓa mo e aduna. So golli moƴƴere, min njoɓa mo e aduna. So sakkiima, min njoɓa mo e aduna. Alaa ko hebbini jawɗeele tuubakooɓe hannde so wonaa ɗum. Allah wi sadaka kalɗo sakka ko, kalɗo sakka, ma janngo en suratu alladhina kafaru saddu an sabilillah. Tuubaak, kala ko sakki, Allah ko yoɓata mo e aduna he. Kala ko jokki enɗam, Allah yoɓa mo e aduna he. Alaa ko hebbini jawɗeele maɓɓe ɗe so wonaa ɗum. Ay juulɗo, a waɗat Allah fadirma janngo laakara. Keefeero, alaa geɗal laakara. Te Allah koko farli kala cakkiiɗo, Allah koko yoɓata ɗum. Te Allah sana yoɓa, yoɓata gootel. Iso ɓe, no mbayi waawde sakkaade ni, wadde Allah hebbini jawɗeele maɓɓe. Faami ɗo no moƴƴi. Man kana, on laatiɗo, yuridul hayata dunya, o yiɗi tan ko ɗam ɗo ngurdam, wa zinataha, e cinkal ngurdam. Nuwaffi, min timmina ilayhim, fewde e maɓɓe, a'malahum, golle maɓɓe. Min ngaddana ɓe njoddi maɓɓe gila e aduna, gila ɓe maayani. Faami? A'malahum, golle maɓɓe, fiha, e aduna he. Min jañana ɓe arsukaaji maɓɓe. Bi an nuwassi'a alayhim rizqahum, min jaña e dow maɓɓe arsuki maɓɓe. Wa hum, kamɓe, fiha, e nder oɗo aduna, la yubkhasuna, ɓe ustantaake hay gootel ko min poti waɗande ɓe. Ɓaade ɓe mbaɗi moƴƴel ngel. Kono ulaika alladhina, ko kamɓe ngoni ma ɓeen, laysa lahum, alanaaɓe, fil akhirati, janngo laakhara, illa nnaara, so wonaa jeygol. Golle noon ɗo ngannduɗaa caggal mum, alhamdulillah, alaa toon. Ɓe ngona golle. Alaa e batte. Ulaika alladhina, ɓeen ma ngoni ɓeen. Laysa lahum, alanaaɓe, fil akhirati, janngo laakhara, illa nnaara, so wonaa jeygol. Wa habita, fukkiima, bonii, pertii, ma sana'u, ko ɓe ngolluno, fiha, e aduna he. Janngo laakhara ɓe tawata toon baraaji. Wa batilun, ko meere, ma kanu, ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe ngolla e aduna he. Afaman kana, mbete on laatiiɗo, ala bayyinatin, omo e peeñji, min rabbihi, ummiinde e joom makko. Woni oɗo nelaaɗo Allah, e julɓe gonɗinno nelaaɗo e oɗo Qur'aana. On ɓe wonɓe e ɗum ɗo. Wa yatluhu, eɓe ndewi. Oɗo Qur'aana ɓe njannga ɗum. Shahidun, Qur'aana o kadi ne seedi. Faami ɗon no moƴƴi. Shahidun minhu, ene seedi mana immoraade Allah subhanahu wa ta'ala woni Jibrilu. Wa min qablihi, ene yeeso oɗo Qur'aana kitaabu deftere Muusa. Ene wiye Tawreeta. Tawreeta kadi ne seedo Qur'aana oɗo ko goonga. Imaman ko ngardindi. Wa rahmatan ko njurum. Ulaa'ika, ɓeeɗo, yu'minuuna bihi, ene ngoongɗini oɗo Qur'aana, wadde ɓe ene woodani ɓe aljanna. Nganndi enen, wa man yakfur bihi, kala jedduɗo o Qur'aana, minal ahzaabi, e pelle heefereeɓe kala ɓennude, fannaaru, jeynge noon, maw'iduhu, woni jaanje makko. Falaa taku, aan nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, woto laato, fii miryatin, aɗa e sikke, minhu, e oɗo Qur'aana. Innahu, oɗo Qur'aana, al haqqu, ko goonga, min rabbika, immoraade e joome. Walakinna, kono noon, aksara nnaasi, ko heewe heefereeɓe Makka, laa yu'minuuna, ɓe ngoongɗinaani oɗo Qur'aana. Wa man azlamu, hol fof ɓurɗo tooñde? Mbiya la ahadin azlam, hay gooto ɓuraani tooñde. Mimman, haa yetti on, iftari alallahi, pefindiiɗo e Allah, kadiban, fenaande, garɗo biiɗo Allah ne jogii ɓiɗɗo, walla biiɗo mana Allah goɗɗo no woodi ko wonaa Allah, o de hay goɗɗo ɓuraani oɗo tooñde, o de fefiniimi fenaande. Ulaa'ika, ɓeeɗo yu'raduuna, haɓe ngarnde janngo, ala rabbihim, ɗo joomiiɓe ɗo yawmal qiyamati. Wa yaqulu, ene wiya, al ashhadu, seedeeji, woni maleykaaji, e nulaaɓe seedotooɓe e dow maɓɓe. Haa'ulaa'i, ɓeeɗo de, alladina, ɓeen ngoni ɓeen, kadabu ala rabbihim, fennooɓe e joomiiɓe. Ɓe mbiya Allah ne jogii ɓiɗɗo, ɓe mbiya ala Allah ne jogii mana ballidiiɗo to bannge laamu to. Ɓe penno e Allah. Ala la'natullahi, ko noon tigi kuddi Allah, ala zalimina, yo wona heefereeɓe. Alladina, ɓeen heefereeɓe, yasudduna, faddotonooɓe, an sabilillahi, ga diina Allah o. Wa yabghunaha, aɓe ɗaɓɓira laawol Allah ngol, iwajan, ooñande. Hum, kamɓe, bil akhirati, janngo laakhara. Hum, kamɓe, oɗo ko ta'kid. Kafirun, ko ɓe yedduɓe. Ulaa'ika, ɓeeɗo, lam yakunu, ɓe laataaki, mu'jizina, ko ɓe ɓoccitooɓe Allah, fil ardi, e leydi he. Wa ma kana lahum, alanaaɓe, min dunillahi, ga Allah, min awliya, wallooɓe, ɓe kana ɓe ɗeɗo lefte. Yudha'afu lahum, ene jogori sowaneede ɓe, al adhabu leefte, sibi majjugol maɓɓe, ma kanu, ɓe laataaki, yastadi'una sam'a, aɓe kattana mana hettaade goonga oɗo, wa ma kanu ɓe laataaki, yubsiruna, aɓe jiya goonga o. Ulaika alladhina, ɓe ma ngoni ɓeen, khasiru, perduɓe anfusahum koye maɓɓe, sabu wattinde ɓe e jeyngol. Wa dalla, wirnima anhum ga maɓɓe ma kanu ko ɓe laatino, yaftaruna, haɓe pefinoyi Allah subhanahu wa ta'ala. La jarama, ko goonga tigi, annahum kamɓe fil akhirati janngo laakhara, humul akhsaruna, ko kamɓe ngoni perduɓe. Innal ladhina amanu, ɓe gongɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli golleji moƴƴi, yo Allah wattu en e ɓeen, wa akhbatu, ɓe kiɓini, ɓe ndeeƴi, ɓe dutte e Allah, ila rabbihim, fewde joomiiɓe, ulaika, ɓe jogiiɓe sifa moƴƴo, ashabul jannati, ɓe ngoni yimɓe ngesa ba, hum kamɓe, fiha to nder aljanna, khaliduna, ko ɓe saasooɓe. Masalu, sifa, alfariqayni, pelle ɗiɗi, fedde juulɓe e fedde heefereɓe, kal a'ma, way kono gumɗo, wal asammi, mana e paɗuɗo. Ɗum ko mana ko keefeero, ko gumɗo, ko paaduɗo. Wal basiri, jiyoowo, was sami, mana e nanoowo. O woni juulɗo gongɗinɗo Allah, on ko jiyoowo, ko nanoowo. Ɗum woni sifa mana juulɗo keefeero. Masalul fariqayni, sifa pelle ɗiɗi ɗeɗo juulɗo keefeero, kal a'ma wal asammi, way kono gumɗo e mana e paho, on woni keefeero o. Wal basiri was sami, jiyoowo e nanoowo, o woni juulɗo. Hal yastawiyani masalan, mbele ɓeɗo ene pota to bangge tindol? Jaabol mum ko la. Afala tatazakkarun, onon kam mate mana on mbacotako. Wala gar ko gonga wallahi jomiraɗo wi, arsalna min neli Nuhan Nuhu, min neli Nuhu ila qawmihi fewde yimɓe muɗum, anni wonde min lakum wonande on, nazirun komi jertinowo, mubinun peññinowo jertingol. Holko jertinanmi? An wonde, la ta'budu woto ndewe illa Allah so wona Allah. Inni min de, Nuhu, akhafu alaykum mboɗo huli dow mon, so tawi mana on ndewani Allah, azaba yawmin lefte ñalande, alimin musɗo sanne sanne. Holko bato jaabimo? Faami ɗon no moƴƴi. Fa qala al malaw. Bato o wi, alladhina kafaru, ɓen yedduɓe Allah, min qawmi, he yimɓe makko, ɓurɓe tedduɓe ɓe, ɓe ganduɗa ko joomen konngol ɓe, wonɓe dow dow ɓe. Ɓe mbi ma naraka, he Nuhu, minen min jiyanima, illa basharan, so wona ka neɗɗel tan, mislana no amin ni. Ka neɗɗel tan o tampin min. A wona maleyka, a wona hay batte. Ala ɓural e dow amen. Wala fadala laka alayna. Wa ma naraka. Te minen kam gila min jiima faade joni, gila peñƴe e amen. Wa ma naraka min jiyani. Attaba'aka ine rewi e ma. Illa alladhina sona ɓen. Hum kañumen araziluna. Ko lesɓe amen. Ko yimɓe jasko tan dawe ma. Ɗum jaari fof neɗɗo baɗɗo fayida rewe ma. O tampin min way ko ɗum woni. Baadiyar ra'ayi. Ay rewɓe ma ɓe, ko fuɗɗotoɓe yingo, ko joni haqqillaji maɓɓe fuɗɗoto arde. Joni fuɗɗoto dañi yiyande seeɗa. Ma nara min jiyani. Lakum, wonande on alayna e dow amen, min fadlin ɓural, on ngala e dow amen ɓural, ko woni? Bal ɗaccuni minen ko laaɓi ko, nazunnukum amin jikki onon, kadibin kon fenoɓe. On gona nulaaɓe, wona goonga. Tabarakallah. Hein? La ilaha illallah. Ma nelɗo ɓe o laɓɓin. Ha? Mbimi nelɗo ɓe o ma laɓɓin ha laaɓa. La, ɗum kay sikki ala hen. Ɗum sikki ala hen. Jarada adatullahi fi kitabil aziz, annahu idha qama al hujaj ala al kuffari, ha? Wa wabbakhahum, wa daraba lahu al amthala, yadhkuru lahum ba'du qisas al anbiya. O wi ɗum ɗo dogi, ko aada Allah, e deftere makko teddunde nde. So tawi mana o darni hujjaji dow hefereɓe, wa wabbakhahum, mana o gufiɓe, wa daraba lahum al amthala, o fiyaniɓe tinde, yadhkuru lahum ba'du qisas al anbiya. O haalanaɓe mana yoga mana qisaji annabaɓe, al mutaqaddimina, ardiɓe ɓe. Faami? Ɗum ko aada Allah mana e deftere he. Ɗum waɗi? Allah subhanahu wa ta'ala, o adima haalde ɗo mana qissa Nuhu. Nde wonno kanko mana woni, kanko adi mana yo nelede, a faami? Yo, on woni premier. Qissa deuxième o, ko annabi Nuhu. Hakkunde mum e yimɓe muɗum. A faami? Qissa tataɓijo, faami? Ko qissa annabi Salihu e yimɓe muɗum. Qissa nayiɓijo, ko qissa annabi Ibrahima wondude e maleykaji. On wona hakkunde mum e yimɓe mum, ala ko hakkunde mum e maleykaji. A faami? Qissa mana joyiɓijo, Allah ma haal ɗo henne. Qissa mana annabi Luuɗu, hakkunde mum e yimɓe muɗum. Qissa jeegoɓijo, ma Allah haal qissa annabi Shuaybu, hakkunde mum e yimɓe muɗum. Qissa jeeɗiɓijo, ma o haal qissa annabi Musa e Firawna. Faami? Yo. Kanji fof o haali ɗum, wa zakara hadhihi al qasas ala hasabi tartibi zamani. O haali qissaji maɓɓe ɗi no reggodirni, ko ni zaman maɓɓe reggodirno. Ko Allah kañum ne mana waɗiri noon programme o. Kadi ɗo adi, nde waɗa hen, he, rewi hen, ha yetti mana ɗo haadde. A faami? E ɓe mbi, "Wa ma naraka," min jiyan, "lakum," wonande on, "alayna," e dow amen, "min fadlin," ɓural. "Bal," ɗaccuni, "minen, nazunnukum," amin jikki onon, "kadibin," kon fenoɓe. Ko mbiyoton ɗo kon nelaɓe ko, wona gonga. Qala, o heɓɓiti, o wi kanko annabi Nuhu, "Ya qawmi," e he mon yimɓe, Arahaytum. Araytum. Ara'aytum. Fof ne sella. Ara'aytum. Kabree kam. In kuntu, so tawii mi laatiima miin annabi Nuuhu, ala bayyinatin, mboɗo e peeñji, min rabbihi, min rabbi, ummiide e joomam. Wa aataani, joomam rokki kam rahmatan, annabaagal. Omo jogii njurumndeeru gooto ne wiyee annabaagal. O rokki kam ɗum, min indihi, immoraade e makko. Onon de, fa amiyat, fa ummiyat, wumnaama aleykum e dow mooɗon. Ii, anulzimukumuha, mbete mi waawnat on jaɓde ko ngaddumi ko? Mboɗo waawi jamnude on, wa antum, taw onon, laha, wonande ko ngaddumi ko, kaarihun, kon añi. Alaa mi waawa. Wa yaa qawmi, e he mon yimɓe, la as'alukum alayhi. Ay min mi ñaagaaki on e yettinde nelal he. Maalan, jawdi ndi oɗon ndokka mi. Alaa ko ngaddanmi ko mi wiyani on ndokkam jawdi, mi fuɗɗo haalande on. In ajri, wonaani njoɓdi baraajam illa ala Allahi, so wonaa ko ta Allah woni. Wa ma ana, wonaani min noon, bi taaridi lladina, ko mi diddoowo ɓeen amanu gooŋɗinɓe Allah fodde ko mbiɗon ko. Mbiɗon yo mi riddu ɓee ɗo wonɓe saram ɓee ko les les ɓe hay batte ngannda. Yo ɓe ngoɗɗu saram onon ngaron. Alaa mi riddata ɓee ɗo. Ɓe ko gooŋɗinɓe Allah, onon on gooŋɗinani Allah, ɓe ɓurani mi onon. Ma ana, wonaani min, bi taaridi lladina, ko mi diddoowo ɓeen amanu gooŋɗinɓe Allah. Innahum, sibi kamɓe, mulaqu, ko ɓe fottoyooɓe, rabbihim, e joomiɓe janngo ummital joom maɓɓe, yoɓa ɓe golle maɓɓe moƴƴe. Walakinni, kono min, arakum, mi yii on, onon yimɓam, qawman, yimɓe, qawman, ko on yimɓe, tajhalun, ɓene majja. Jogoɗon ko majjoyde, njanon e jeyngol. Wa yaa qawmi, e he mon yimɓe, man yansuruni, holi mo ina walla mi? Minallahi, immoraade e leefte Allah, in tarattuhum, so mi riddi ɓee ɗo. Ɓe juulɓe wonɓe bonɓe sara am. Jooni janngo hakkunde am e Allah, so tawii Allah ne jogori nanude mi jeynge pour mi riddi ɓe, hole mon mo ne walla mi? Man yansuruni, hol mo ina walla mi minallahi, immoraade e leefte Allah, in tarattuhum, so mi riddi ɓee ɗo. Onon kam, afala tadhakkaruna, mbele on mbaccotaako koye mooɗon? Wala aqulu, min Nuuhu mi wiyani lakum wonande on indi, ene ɗo am ɗo khazainullahi, magasinuuji Allah ɗi, mi wiyani noon. Mi waawa addude leefte, mi waawa addude jam. Alaa, min mbaawata heen ko yettinde. Wala a'lamul ghayba, mi wiyani min mboɗo anndi mbirniindi. Wala aqulu, mi wiyani inni min malakun, ko mi maleyka. Alaa, mi wiyani noon. Min ko mi neɗɗo tan no mon ni. Wala aqulu, mi wiyanani lilladina, wonande ɓen, tazdari, ooñɓe, a'yunuhum, gite maɓɓe, lan yu'tiyahumullahu, Allah rokkata ɓe khayran, jam. Alaa, mi wiyani noon. Allahu noon a'lamu, Allah woni ganndo, bima fi anfusihim, ko woni e ɓerɗe maɓɓe. Inni min, idan, so tawi mi felliti wiide noon, la mina zalimin, jeyam koye tooñ. Ɗum ko Allah heeri heen. Min mi wiyani noon. Qaalu, ɓe keɓɓiti, ɓe mbi, ya Nuuhu, e he ma Nuuhu. Aan de qad jaadaltana, a dugde e men. Aan kam ko ɗum woni? Fa aksarta jidalana. Aan de dugdugol ma yamen ngol heewi no feewi, a hebbini haala de. Aɗa anndi ko woni goonga? Haala ka fof to ga, min tampi, fa'tina bima ta'iduna. Adda min ko podanɗa min ko. Leefte ɗe yo ngar. A tampini min, ɗum ko fof ko haala. Min natti waawde haala. A mi ɗon no moƴƴi ya Nuuhu, e ma Nuuhu. Aɗa jaadaltana aan de a dugde e amen. A weeñondiri e amen. Fa aksarta, a hebbini, jidalana, duko ma ngo dugdata e amen ko. Min tampi, aɗa anndi ko woni? Fa'tina, addan amen, bima ta'iduna, ko podanɗa men e leefte ko. In kunta, so tawi kay a laatiima, mina sadiqina, jeeɗa koye goongɗuɓe wonde ka nelaaɗo. Yo ar, yo leefte ɗe ngar. Qaala, o heɓɓiti, o wi'i kanko annabi Nuuhu, innama ya'tikum bihi. Ay kay addanta on ɗeɗo leefte. Allahu ko Allah. Insha, so tawi Allah o haaji. Tawi Allah haaji addude. Wallahi kanko addata ɗe. Wa ma antum, te kadi wonaani onon, bi mu'jizina, kon ɓoccittooɓe leefte Allah ɗe. Min jinnoomi ko laaɓde on reedu, kono on jaɓaani laaɓeede reedu. Wala yanfa'ukum, noon nafata on, nushi, laaɓ ndeyram ngu jinmi laaɓande on ngu. In aradtu, so tawi maana jinmi kay, an ansaha lakum, kono laaɓami on reedu. Laaɓ ndeyru ngu nafata on. In kana Allahu, so tawi Allah kañum, yuridu, yiɗi, an yughwiyakum, kono majjinton. Min mi ala ko laaɓ ndeyru ngu nafata. Ala ko mbawmi heen. Jinmi ko laaɓde on deedi. Onon noon on njiɗa laaɓeede deedi. E nder ko njiɗmi laaɓde on deedi ko, so tawi Allah muuyi ko majjinɗon, laaɓ ndeyru ngu ala ko nafata on. Wala yanfa'ukum, nafata on, nushi, laaɓ ndeyram. In aradtu, so tawi min jinmi, an ansaha lakum, ko laaɓami on reedu. In kana Allahu, so tawi kay Allah kay yiɗi. In kana Allahu, so tawi Allah laatiima yuridu, o yiɗi, an yughwiyakum, ko nde o majjinton, min mi waawa fewnude on. Huwa, nde wonde kanko Allah, rabbukum, woni joom mon, wa ilayhi, ko fewde e makko, turja'una, duttotoɗon janngo. Yaquluna iftarahu, ɓeɗe kamɓe ɓe mbiyan Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam fefindi oɗo Qur'aana. Qul, wiiɓe, in iftaraytuhu, So tawi mi fefindi oɗo Qur'an, fa alayya, ene waɗɗi e dow ijrami, bakkat leftam. Naam. Wa ana min, bari'un, ko mi dandiniɗo, mimma tujrimuna, ko mbakkoɗin ton ko. Naam. Wa uhiya, min Nuhu noon wahayama ilayya fewde em. Wa uhiya wahayama ila Nuhin fewde annabi Nuhu, annahu wonde kanko, lan yu'mina, jogorani gonɗinde, naam, min qawmika yimɓe ma ɓeɗo, illa man qad amana. So wona on gonɗinoɗo ha paari, ala ko heddiɗo ko wala gonɗino han kadi. Gasi. Allah wimo noon. Fofti han kadi. Duuɓi 950. Nodda yimɓe. Fof mo nodda. Duuɓi 950. Omo nodda ɓe celi gonɗinde Allah. Allah noddimo sakket ɗo wimo. Ay ɓeɗo, mi foftinma. Ay ko gonɗini ko. Wattu hakkille ma e ɓen. Ay ɓe gonɗinande. Ɗo ha aduna gasa ɓe gonɗinta. Gasi. Allah wimo noon. An foftinima. Fofti? Fofti. Fofti. Faami ɗon no moƴƴi. Eyyo, Allah wimo, e hema Nuhu. O uhiya wahyama ila Nuhin fewde annabi Nuhu. Annahu ko woni fi, lan yu'mina, gonɗinta min qawmika e yimɓe maɓe. Illa so wona on, illa so wona man on, qad amana gonɗinnoɗo gila ko adi. Naam. Heddi joni, fala tabata is woto suno, bima kanu ko ɓe laati yafa'aluna ɓe golla e keferu. Naam. Ala, woto suno hankadi. Ko ɗo o fellir duwade. Faami? Rabbi la tazar min al kafirina dayyara. Naam. Ɗo duwi on duwa. Naam. Allah jabanimo duwa o. Naam. Allah. Kefeero, wota accu kefeero hay galle goto mo ene jippe. Hay goto wota ɗo en, jippo to galle, koye galle kefeero jippi. Kala galle kefeero momtu. Ko ɗo o duwi on duwaw. Allah wi mi jaabimama duwaw o. Allah wi joni mi gandirta mi jaabima duwaw o. Wasna il fulka. Seya laana. Kala jolɗo e laana he, daɗi, o joɗani laana he, dañi haaju mawɗum. Galleji ɗi fof momta. Ay duwaw Allah jaabima ɗum. Jaabima. Wa kana ɗuluha. O seyi laana. Allah wi mo joni seya laana. O lori leɗɗe ɗe. Duuɓi 200 mo lora leɗɗe. O roosa ɗe. Kanko aawi ɗe, kanko roosi ɗe. Haɗe mawni. Kanko mana fewni fof fof. Gila ɗo aawete ha fuɗa ha mawna. Ha yonta mana wonde laaɗe. O soppi. O sehi. Ko bawɗo sey mo jiiɗa ɗo. Nabi Nuhu. Ɗon, kono lawɓe gitti mana ceegol. Ko bawɗo ɗum. Golle lawɓe. Wawi ɗum no feewi. Mo ñeñi ɗum. Wa kana ɗuluha. Laatinomo juuteni mana yo laana ka. Samanina zira'an ko 80 zira. Wa arduha. Wiyama jaajini ni 50. A nani ko 50. Naam. Faami? Wo ɗuluha. Juuteni mana laana ka. Li jihatil ulwi. Bangge to. Ko nannuma ɗo hen, ya adu wallahi, e ma gaño Allah. Ma adkhalaka alayya, holko nannuma yamni, an gaño Allah o. Qala, Iblis wimo, alam tagul adkhul, wa in kana shaytanu ma'ak? A wiyani oɗo yo naat, hay sino shaytan ne wonde makko. Ok. Dañori lawol. Hein? O wi Iblis kanko e Nuhu, ukhruj anni ya adu wallah. Yaltu gam, an gaño Allah o. Yaltu. Naam. Qala, Iblis wimo, la budda an tahmilni ma'ak. Ala, ala, sikki ala, il faut ndonda han wondude ma tan. Il faut mi yaada e ma. Alay sago yaade, sabi o jogorani mayde. O jogorani mayde. Eyyo, ko ni. Ko ni tigi. Wa makasa fi san'i safinati. O mana o ñiiɓi omo fewna laana ka. Mi'atay sanatan. Faami? Duuɓi 200. Mi'itu. Hen 100, komo roosa leɗɗe ɗe. 100, hitande heddinde, komo fewna kaɗo laana. Ɗon tan gandata. Biɗo ko mana ko 1000 zira o ɓuri sellude. Sinno ko no gadiɗo o wini, yettata ko ɗiɗo duuɓi fof. Eyyo, ko ni tigi. A faami? Ko ni tigi. On sahaaɓe mbaɗi, kala bittuɗo mo fewna. Yemo eskey. Joni kaɗi ma ɗi ko ga kuccinma. Kuccinma koye seeɗa laaɗi. A natti noddude yimɓe e Allah, joni kaɗi ma ɗi kuccinma koye seeɗa laaɗi. Ha goram. Ɓe jalkitamo. O wiya ɓe, "In taskharu minna." So on jalkiti min hande, fa inna naskharu minkum. Mamin jalkitoy on minen. Kama taskharuna, no jalkitirto min hande ni. So tawi min daɗi on joolima. O wiya ɓe noon. Faami? Jomiraɗo wi, "Wasna'il fulka." Gollu laana. Joni seelaana. Wona mi haalni ɓe gonɗinɓe ɓen tan gonɗinta. Ɓe ga gonɗinta. Joni seelaana. Wasna'il fulka. Seelaana bi a'yunina e yiirude amen. Naam. E ndenka amen. Amin darma, amin denma. Kala ko jogori yettade mi. Amin kuccit hen, amin darma. Seelaana. Nahfazuka. Faami? Bi mar'an minna wa nahfazuka. Gollu laana ka e yiirude amen, amin njiima, amin ndenma. Wa wahyina, gollu laana ka e yamiroore amen. Gollu laana ka e yamiroore amen. Wala tukhadibni, heddi ko woto ewno min. So laana ka mana gasi, a juli hen aɗa yaha. Wala tukhadibni, woto ewno min, fil ladina zalamu, aɗa ewnoro min ɓen tooñɓe. Kala mo jiiɗan jogori yoolaade. Ko ɓattima fof, walla ko jiɗɗon fof, woto ewno min pour yo dadde. Woppu. Innahum, sibi ɓen, mughraqun, ko yooleteɓe. Wa yasna'ul fulka. Wadde joni o golli laana ka kanko ni, annabi Nuhu. Wa kullama marra, kala nde wirti alayhi makko mala'un, dental yimɓe makko jaasɓe ɓe, yedduɓe Allah ɓe. Wa kullama marra, kala nde wirti alayhi makko mala'un, dental min qawmi, yimɓe makko, sakhiru minhu, ɓe jalkitamo. Qaala, o heɓito o wiya, in taskharu minna, son jalkiti min hande, fa inna minenne kayne, naskharu minkum, ko min jogorɓe jalkitoyde on, kama taskharuna, no jalkitirton min hande ni, so min daɗoyi on joolima. Iza najawna wa gharaqtum. Fa sawfa, ene wawi ta'lamuna, gandon man, holi on neɗɗo, ya'tihi, mo ganduɗa ene jogori arde e mum, azabun lefte, yukhzihi, ɗe ene koyna ɗum. Wa yuhillu, jippo, alayhi, on neɗɗo, azabun lefte, muqimun, duumiɗe. Hatta iza jaa, ha ara amruna, yamirore amin e halkere ɓeɗo yimɓe. Wa farat tannuru, on saha mana fuuruji ñifa. Allah subhanahu wa ta'ala. O si yamirore amin ari e ɓeɗo halkere, o hay fuuru ñifat. Ndiyam ɗam so ari, ɗam naata ɗe fof, ha ɗam naati e fuuruji, ɗam ñif fuuruji ɗi. Gasi. Mburu dañataake ñande hen de. Eyyo, mburu dañataake ñande hen de. Eyyo, fuuruji ñifat. Nde wonno, Allah subhanahu wa ta'ala, ko balɗe 40 o ɗaccita asmaan o. Ene weddo ndiyam. Siltata. Balɗe 40 o ɗacci asmaan o. Ene toɓa. Hay seconde gooto asmaan o siltani. No asmaan o weddorto ndiyam ni, ko noon o yamiri leydi ndi yo hokki ndiyam. Leydi ndi ne yaltini, asmaan yadda ndiyam. Fal tagal maaw ala amrin qad qudira, ma en janngoy ɗum suratul Qamari, inchallahu taala. Eyyi, ndiyam e ƴen potta. Heewata. Ɗum no ummo les. Aljuma ɓennuɗo o tan en ngulli ɗo, e heewi. Te ko seeɗa toɓi. Ha? Te ko par ñeek ñeek. To henne ko par. Ɗo henne ko cetta toɓata. So juuti tan yimɓe ngona e haalde. Fuuta ko ƴeewnde wootere so ari mbiya, to kuɓeeje mboni to. Te ko ƴeewnde wootere toɓi ko mintaji seeɗa. Mintaji seeɗa. Ha? Allah ne jogii doole de. Allah muñ tan. Kono doole kay, omo jogii ɗum tigi. Eyyi. O wi, wona gayni laana ka? O wi, o wi, bisimilla heblo. Jole laana he, aan e kala gonɗinɗo. Mami dandu galle ma. Danda ma cuddiɗo ma. E ɓesngu ma. E kala gonɗinɗo ma. Faami? Jooni noon, o golli laana ka ɓe joli. O jogii ko suddiiɓe ɗiɗo, heen gooto no gonɗini mo. Goɗɗo ko jaasɗo gonɗinani, wiyata ko Waa'ilatu. Nani? On ko jaasɗo. Hoddire Allah. E ɓiyi goɗɗo ne wiyee Kana'an. On ne kadi mana daɗani. On heddi koye ndiyam. Ɓeeɗo ɗiɗo njooli. Nato e jeenge. Ɓiyi ko biyeteeɗo Ham, e Sam, e Yafas. Ɓen daɗi. Jole laana he. Laana ka dogi e dow ndiyam he ko lebbi jeegom. Aka woni e nder, aka woni e dow ndiyam. Lebbi jeegom. Lebbi jeegom laana dogi e dow ndiyam. Ka gaara, ka ɗumina. Lebbi jeegom, aka doga e dow ndiyam. Ka dartaaki. Toon ɓe ñaamata, toon ɓe njarata, toon ɓe njahata dow wuro, fof ko toon. Lebbi jeegom, laana dartaaki. Yo, ko Allah waawi golle. Eɗen nana de, ɓe mbaɗi ndiyam yontere jonte ɗiɗi, lewru, kono lebbi jeegom. Ɗum no woodi hannde. So tawi tan ko ɗannoto tan. Muusa de. Faami? Yo, ko ni tigi. Kanko yawri on neɗɗo. Eyyo, ko ni tigi. A faami ɗon no moƴƴi? Eyyo, Allah subhanahu wa taala, bannge kullon kon, Allah wimo jooni ko tam, junngo ma ñaamo ngo beddoɗa. So weddiima, ko heen o tagi kulle ɗe. Eyyi, a faami? On sahaa, kala ko weddi bannge ñaamo to wona gorel, kala ko tami bannge makko nana o weddi wona dewel, bannge kulle ɗe. Faami? Ko ni maana o heɓiri kulle ɗe. O jolni ɗumen nani, o yaadi heen. A faami? Allah waɗi subhanahu wa taala wi yo bisimilla jolnu heen galle ma. Debbo gonɗino mo o joli heen. Faami? E yo goɗɗo mo gonɗinani mo, on jolani hen. Faami? E on fataraka woppi ɗum. Faami ɗo no moƴƴi? E yo o jolni ɓiɓɓe makko biyeteɗo Ham, e Sam, e Yafas. Faami? Ham o, a nani? Sam o, on jibini mana arabeɓe. Ham o, jibini mana kala ko wiyete ɓaleejo. E Yafas, jibini mana turkinaɓe. A faami? E leƴƴi goɗɗi no ngoodi, 72 mana leñol. Faami? Ɓen jalti koye makko, on ɓesni no feewi. Ɓesni. Nani? O yalti on ko heewi no feewi. Faami? Yo. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "Wala tukhatibni yuhud, Nuhu, woto ewno min fil ladina zalamu," so laana kan doga, woto ewno min taw ngewnirɗa min ko yimɓe tooñɓe. Innahum, sibi kamɓe, mughraquna, ko ɓe yooleteeɓe. Wa yasna'ul fulka, mata min ɓennin ɗo ni. Fa sawfa ta'lamuna. Eyo, wa fara tannur. Faami? On saha fuuruji ñifat. Qulna, min mbi Nuhu, ihmil, jolnu, fiha, e kaɗo laana, min kulli zawjayni, kala mana peer. Gorel e dewel, isnayni, ɗiɗi. A faami? Kala geɗel, jolni hen gorel, jolna hen dewel. A faami? Eyo, ko ni tigi. Wa ahlaka, jolna hen galle ma, koreji ma, cuddiɗo ma, mana e sukaɓe ma, jolnu hen. Illa noon so wona e nder galle ma he, man mo ganduɗa on, sabaga alayhil qawlu, idima e muɗum konngolam min, wonde ko kalkotoɗo. Ɓiye joom suudu ma, biyeteɗo Wa'ilatu, e ɓiye ne wiye Kana'an. Ɓen de mana hankkadin mi waɗi programme gila ko ɓooyi ko kalkotoɗo. Ɓen noon ngala hen. Nani? Joni noon, wa man amana, jolna hen on gonɗinɗo ma. On gonɗinɗo, jolnu ɗum hen. Kono wa ma amana, gonɗinani noon, ma'ahu, wondude makko kanko annabi Nuhu, illa qalilun, so wona seeɗa. Seeɗa gonɗini mo. Wiyama ko jeegomo worɓe e jeegomo rewɓe. Faami? Wiyama ala, kamɓe fof ko 80. Nani, 40 ɓe ko rewɓe, 40 ɓe ko worɓe. Ngol ɗo konngol kadi ari hen. Kono fof kam woni famɗi. So wiyama joni aduna o fof yo 80 ndar, ko heddi ko fof yo halke. Ko daɗi, ko daɗi kono famɗi. Eyyi, ko noon tan wayi. Kanko aduna o fof yoole. So wona jolɓe e laana ɓe. Fof yoola. Faami? Ɗum addani mo wiyeede Baaba Adama ɗimmo. Kono makko ɗo aduna o fuɗɗiti. Aduna o fof yoola. Makko ɗo aduna o fuɗɗiti. Nani? Wa qala. Joni hankadi min ngari ɓe joola e laana he. Wa qala, o wi kanko annabi Nuhu, irkabu, njole, fiha, e nder laana he. Bismillahi. Wiide bismillahi, inde Allah, majraha, woni dogirde laana ka. So ɓe njiɗi ka doga, ɓe mbiyata ko bismillahi, tan ka doga. Kana hoore makko. Ɗum woni motor makko. Woni motor o. Woni peeluji ɗi. Ha? Wa marsaha, woni kadi mana garirde makka. So ɓe jettiɓe ɗo ɓe njiɗi darade, ɓe mbiyata ko bismillahi. Ka daro. Bismillahi majraha wa marsaha. Inna rabbi, nde wonde jewmam, la ghafurun, ko kaforowo bakkat, rahimun, jurmotoɗo. Sahande mana nde halkani en, enen ɓeɗo jolnoɓe laana. Wo hiya laana ka, tajri bihim, ene dogda e maɓɓe, fi mawjin, e ben peƴƴe, kal jibali, baɗe no kaaƴe ni towɗe. Laana ka mana ne wirto kaaƴe ɗe ganduɗa, ben peƴƴe ɗe ganduɗa, ene ɓuri kaaƴe towde. Waɗi hay ngal ɗo kanko fewndo ɗum jooɗi. O wiide kanko fewndo ɗum, kanko o waɗi remise quoi. Ngal ɗo ɗo fof remise.